Laroɓe amin, assalamu alaikum, barka men loraki fotta ha nder taska amin ɗam ngendam ha min gaddata hoɓɓe fere fere ngam on nana ngendam maɓɓe nden bo on keɓai min ha channel amin ngel Dades Media. Min gaddanta on ha YouTube, Instagram e ma Facebook be nanta TikTok. Hande ma min ɗon gondi be koɗo tedduro banno wowa min ɗon gadda hoɓɓe fere fere. Min bo foɗanta on labangal Buba Muhammad Suleiman. Gam mai ha mi jaɓɓano on koɗo on nana daga to o woni be no o fuɗɗiri rayuwa makko ko bo ngedam makko ha wargo hande. Allah sure jaɓɓama. Mi jaɓi Allah rene. To Allah sure hettoɓe giɗi nana noye inde ma be to no a fuɗɗiri jangirde ha a wari ha a woni jonta be gurdam ma. Inde am Ahmad Bamanga Umar. Mi fuɗɗi jangirde ni ha Central Primary School Dorofi. Then mi wari mi jangi Science Secondary School Ganye. Diga ɗon bo mi timmini mi yahi mi jangi University of Maiduguri. Ha ɗon mi timmini degree 2013 inshallah. And then ɗume on a jangi ha degree ma? Primary school mi timmini 1998. Then secondary school amin bo mi timmini around 2004. University bo mi jangi degree ha Maiduguri mi timmini 2013. Mi jangi MBBS. To ko a nufata be MBBS o? Yawa ko mi nufata mi jangi ko shafi likita hedi himɓe likita himɓe. To a nyawdo ko larani himɓe. Nden bo daga nde a fuɗɗi kugal nyawdugo? To diga ɓawa mi timmini University of Maiduguri mi waɗi compulsory housemanship amin je nduɓugo Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi. So mi timmini ha ɗoɗɗon nduɓugo mi lori mi huwi ha Bauchi ma je nduɓu yahugo duuɓi ɗiɗi hidde ko mi hoti Modibo Adama University Teaching Hospital andiranga non jonta nane bo andiranga no Federal Medical Center Yola ha nduɓu 2016. To diga ɗon bo mi ɗoɗɗon ha wargo jonta bo jangirde yari am mi janga ha National Orthopedic Hospital Dala. Mi yahi bo Kano. Mi janga ko shafi ƴi'e. To jotta aɗon ton daga nde? Diga 2022 August wargo jonta. To nden yigo a pullo bo ɗume on no on ha waɗi ma numi no watta janga ko larani kuuɗe likitako? Masha Allah. Jangirde likitako ɗo warani am bana Allah hoddiri ɗum waɗa ba non mai. Arande ko mi janga no secondary school mi mari interest ha ko shafi science subject, mathematics. Kanjum woni no best subject am. Kanjum woni mi ɓuri yiɗugo ɗum mi wawata waɗugo lissafi be ko nandi kujeji science ɗo mi waɗa ɗum. So nde mi waɗa ɗum bo mallumen amin sai ɗo kokka min shawara. Min suno am fu mi janga no engineering. Mi janga ko civil engineer ko mi janga architectural engineer ko operational research. To ɗo on no target am. To sai mallumjo amin fere Allah yafu mo jonta o maayi ɓe mbiya no Mr. Rayford o jangina min geography. So wiyam habdu a yaha University of Maiduguri a janga MBBS. To a yahi bo a hakkilana hoore ma a tiiɗa. So he now motivated me. Kanko waɗi sila non mai bo mi fuɗɗiri mi hoosi ɗum on my target. Wakkati min timmini 2004 I become the best graduating student at Government Science Secondary School Ganye Hasugu 2004. So my result was one of the best center. So I now took it upon me to go to University of Maiduguri. So abi to nde a heɓi wattam boɗɗam dikka mi yaha yeeso. To nden a andi wattam windugo SSC ɗo wakkati mai sa'i mai kanjum ɗum wonani taskaram feere. Nden bo taskaram je windugo jambo curriculum mai feere. To nde mi heɓaino mi taski jambo ɗum sai mi mi waɗi remedial sa'i mai ɗum ɗo waɗa remedial ha University of Maiduguri. To a jangita ko a janguno ha secondary school je nduɓu goto a windi exam a nyami sai a nasta university. So hitande ndere 2005 mi waɗi. To daga ton sai Allah hokki am nasaraku mi nasti mi heɓi MBBS mai bo ɗum mi maranno ajego. So mi nasti mi jokki jangugo. Mi fuɗɗi jangugo bo wala hunde feere na min yaari hoore am. So sai mi tiiɗi dow mai
nden yigo fulɓe ɗuuɗa ha kuuɗe likitaku nden bana ha leñol mum kam woodi goɗɗo mo maren won jangi likitaku ma ha wiya amma man dikka to walani mo jangi ha leñol amin wala mo jangi ɓadi ɗum wala mo a laari ha walani mo mi andi ko ha fattude amin ko ha wuro amin mo jangi likita mo mi andi wala sa'i mai ɓingel ku ɓuruciya nonnon tan mi ummiri be yiɗugo ɗum de mi jangay mai tan mi mari haje jangirde so nde Allah hokki am faamu mai be feero mai to hanjum mai sai mi tiiɗani ɗum tan mi jangi sai nde mi yahi university on mi fuɗɗi fottugo be yimɓe ɓe jangi mi tawi ɓikkon wuro amin ɓe woni yeeso am be mi tawi ɓe woni ɓaawo am kadi min kawti ɗon ɗon yimɓe ɗo jokkotira ɗo dilla amma noy on gannuɗi jangugo kuuɗe likitaku ɓe ɗo mana ɗum be saɗirmaji e ko larani huudugo be ɓi adama lallai ɗum hunde on nde goɗɗo maskanto dole on seto taskanike a wonata maskiɗo ko nandi heedi nyawdigu innu adama nden a latta a jangayi a yarayi bone ɗum jangirde on marnde teddenga wane marnde wakkati nden bo hanjum waɗi ma degree mai ɓe kawti ɗum degree ɗiɗi on hawti babal go degree ɗiɗi on ɓe ayi MBBS mai ɗo Bachelor of Medicine Bachelor of Surgery so degree ɗiɗi on ɓe hokkoto ɓe hokkatama so hanjum watta ɓe damminanma ɗum no famɗiɗi fuu to a waɗayno degree go duuɓi 4 so hani bo to a waɗayno degree ɗiɗi sai ɓe ramminanama ɓe wartirama duuɓi 6 hanjum waɗi jonta mo jangata likita ɗo fuu sai to waɗi duuɓi 5 yahugo 6 petel mai to nden woodi jangirde share fage ɗum goɗɗo waɗi ha gefe hanjum ma to yowti ɗum minni duuɓi 9 mi waɗi ɗerewol certificate joni min ma mi waɗa practicing as a doctor to ayi ɗum kuje on marnde wakkati hosugo wakkati sosai nden hunde yinde a tiiɗa a janga a loro a jangita to a wala anniya a waɗa anniya a taskanaki ɗum musamman a nasti ko a heɓa probléme ha jangirde mai ko a nana a somi ɗum amma nde ɓe on nastidi kam noy woodi woɓɓe ndufi ko on pat on timmitini nder yaaduma kam wala ko waɗayi wala ko waɗayi min jokkake woɓɓe dow lawol min ɗacci woɓɓe dow lawol yaadu banni min dingi yahugo ni amma min Allah hokki am sa'a mi wala ham heɓi probléme ko wayi mi waɗa receipt ko mi waɗa repeat ko ɓuri hallugo ha jangugo MBBS ni jangirde mai ɗo nde mari wahala wane to nde himɓe janginoɓe mai killiti sai ɓe ngaɗi wahala mai ha fuɗɗode daga arande yewwa to a jangi nduɓu goo yahugo duuɓi ɗiɗi ɗo ha nder nduɓu ɗiɗi a yahi 3 ɗo ha ton ɓe ɓuri sattingo sai luttuɗum bo ɓe koytini sai to a wari ƙarshe a timminay bo fayin ɗon ma ɓe seɗa a hefti ɓe seɗa himɓe ɓe tabitina mo ɓe jofata dilla ya laara himɓe ɗo ɗum goɗɗo mo wawata nyawda himɓe nana ɗum goɗɗo mo yata torra ko bo goɗɗo mo yata jambo himɓe be ɗerewol muɗum to hanjum watta ɓe satina ni ko waɗi ɓe satini ha arande bo ngam ta latta ɓe accama a lugga ha sai to a yahi ƙarshe ɓe mbiyama joni jangirde ɗo nde salori ma ɗaccunde hotan gongal to hanjum waɗi ɓe satini ha arande daga ɗon to goɗɗo heɓi eri ɗon ni ɓe tabitini a eroy gada nga yeeso to sai ɓe sattini ha ɗon to a erayi ɗon go to ɗon bo sai ɓe hokkama kos feere je ɓuri yaadugo ɓe waylana ɓe hokkama je ɓuri yaadugo be ma je a wawata torratama banni on nde a heɓi a timmini mai bo sai a wi fayin a dillay a wi a yehi dala ko yewwa to nde mi heɓi mi timmini mi waɗi practicing seɗɗa to a andi bara duuɓi noyi aɗo huwangal nde a timmini to mi timmini nde 2013 2014 so mi fuɗɗi kuugal ɗo bo ɓurayi duuɓi ɗiɗi ɓawa mai aɗon ƴola miɗo ƴola mi jokki jangirde mai hanjum mai ma ɗum hawa on to a wari a nasti a yaha ɗaɓɓita ɗum ɓe mbiyata foundation je ɓe mbiyata primaries ha fannu ɗum a yiɗi to a jangay gite to a jangay nga andi hoore to ƴi'e to heedi rewɓe to heedi ɓikkon to hokkugo lekki to ɗum pat majum sai to a taskanike ɗum ɓeɗo mari ɗum foundation je a fuɗɗirta goɗɗo fota janga likita kam anda ko ɗume funa a foti a janga likita a warta a general a andi ko ɗume seɗɗa seɗɗa amma a maskantako ɗum lugga
hanjum waɗi nde ɓinno adama ɓandu mum ɗo ɗuuɗi ɗo juuti ɗo yaaji to ndikka nden ɗo ɗuuɗi enen ma en sendo an a jangana gite a ɓura faamugo oɗo bo jangana noppi ɓura faamugo oɗo bo jangana ƴi'e ɓandu ɓura faamugo oɗo bo jangana ɓooƴe oɗo jangana ɓernde oɗo bo jangana lekki hokkugo lekki tan ɓeɗo bo ɓe janga kugal tiyata sekugo yewwa to sey ɓe ngari ɗum fannu ha ɓandu goɗɗo nden ko wonno yo wala ka fannu to a woni mi woni ha heedi tiyata on heedi sojiri mi woni heedi seko to na yi fannuji mai guda 4 ɓuri ko 5 ɓuri ɗuɗugo woodi sojon woodi physicians ɓe ngoni sojon ɗo lattoto himɓe on ɓe sekata ɓandu goɗɗo nyawday amma sey to ɓe seki to bana sekoɓe gite hamɓe ma ɓe sojon laaroɓe noppi be kine ha seka itta nyaw ɓe sojon laaroɓe ɓandu goɗɗo ngandi hoore hamɓe bo ɓe wi'a ɓe neurosurgeon laaroɓe ƴi'e ɓe wi'a ɓe orthopedic surgeon nden laaroɓe ko nandi ɓernde fufu hamɓe bo wi'a ɓe cardiothoracic surgeon nden ɓe shaafi laarugo hedi ɓooƴe dirtiles shofi hamɓe bo ɓe wi'a ɓe urologist hefti nden woodi fannol fayin ngol ɓe wi'ata pediatric surgery hangol bo ngol shaafi ɓikkon tan tiyata je ɓikkon irin ɓikkon daydete be damuwa to sey on vo'ina onon bo to irin maɓɓe to nden fannu ha heedi hokkoɓe lekki bo ɓeɗo woodi fannu a woti sekoɓe ɓe itta ɓikkon rewɓe bo yewwa obstetric and gynecologist hamɓe bo ɓe wiyata ɓe obstetric ko shaafi reedu be ɓingel gayni bo ko shaafi debbo wala reedu oɗo ɗaɓɓita daygol ko ɗo mari damuwa nder reedu maako nder mahaifa maako amma obstetric kanjum ɗo purely ɓingel ɗo nder reedu a hakkilanay ngel ha ngel vurta daaɗa be ɓingel kanjum ɓe wiyata obstetric gayni bo debbo on o waɗi ndungu 60 o acciti dañugo sey o mari cancer je mahaifa ko cancer je honduko mahaifa ko shaafi al'aura debbo o mari damuwa to hamɓe larata mo inde maɓɓe gayni ko debbo mo dañata mari damuwa daygol to hamɓe ɗo be gorko ɓe yahan o laara ɓe ha ko ɓe wiyata gayni to amma himɓe ɗo naftora ɗum wakkati fana oɗo wiya o anji oɗo bo wiya ma gayni doctor so komo fu be kamgol jogi amma bo ɓe ɗiɗo may pat ɓe huɗan hunde woore goɗɗo goton huwata kugal mai nden jotta an kam ha to a horiri hakkilo min mi horiri hakkilo ha laarugo ƴi'e ko shaafi gewe ko shaafi ko cancer je ƴi'e ko shaafi ko jokke yewre nder jokkere ko jokke goɗɗo kaasi ko duuɓi ko do'ere ko accident so waɗa replacing wato lornita jokke goɗɗo no wonno banani ɗo fu heedi fannu amin on ko ƴiyal ɓaawo goɗɗo to ɓaawo goɗɗo yewi ko do'i bana fulɓe va'ata leɗɗe ya soppana nayi sa'i dabbude ayiya goɗɗo ceto yano ɓe wiya dande yewi ɓe wiya ɓaawo yewi so ɗo fu min ɗo min laara min nyawda jotta ɓaawo to yewi fu on poti nyawda ha lorto waɗa tiyata hanjum ma lorto banane to ha ɗaɗol ngandi hoore mai ta ay timmi gaba ɗaya andi woodi nawnere nde goɗɗo nawnoto ɗaɗol mai ngol ta'a ngol nangi daga ngandi dirti ha ɓaawo na hangol hokkata goɗɗo nanugo ha kosɗe be ko ɗume fu lornana ngandi hoore hangol hokkata goɗɗo sembe yaaɓa dilla to hangol ɗo to ngol ta'ini bana woya on je waddata hiite ha suudu ɗo to ta'ina ha hiite pa hoositay socket be ko ɗume hosay to nonnon to amma to ngol taƴaka to ngol taƴayi waway nyawda goɗɗo yamɗita to ngol ta'i gaba ɗaya may ma min ɗo huwa min vo'ina no o joɗorto ɓe ƴeftamo o jooɗo ngam goɗɗo feere to ɓaawo mum may yewi warta ko jooɗago ni fotayi to amma to a huwi sey a dartina ɓaawo may warta wawa jooɗo dow keke ɓe yerɓamo o wawa ummo jooɗo a hefti o waway ko woya mako o hoosa o volda be himɓe ko nyamdo nyamna hoore mako yana sey to ma koste kam fotayi ko koste fotayi ko ngam ɗaɗol ngol waddata hiite ngol waddata diga ɓernde ɗo fayi less to ngol ta'i ni koste huwata to ngol ta'i ha deidei dande bo juuɗe be koste pat huwata to damuwa may diga nder ngandi hoore bo koste be juuɗe ma pat waway huwata ko bo gefe go a tawa huwata
so ɗo won fannuji je min larata. Nden min ɗo lara ɓikkon je mari damuwaji irin ɓingel a yi'a ɗo mauna kosɗe ɗo wura, ko a yi'a ɓingel ɗo mauna kosɗe ɗo nastitira nder, ɓe wi'a kele ko ɓe wi'a bolek. So ɗo pat min ɗo lara min vo'itina. Amma to goɗɗo nyawi ba nyawu ɓe mbiyata ladde ngu nde ɗo ladde polio, yowa kangu bo pat min ɗo vo'ina to wodi ko lutti. to nayi polio mai wonai bana wodi polio wodan to nangi ƴi'e goɗɗo, nayi polio ɗo nanga ɗaɗo ngandi hore je bolwani mai on polio nangata. So to polio nangi ɗaɗo ngandi hore haɗai ƴi'e ɓandu goɗɗo wonugo no handi wona. to min wawa min wara min vo'itina ɗaɗi mai, min vo'itina kusel mai, min vo'itina ƴi'e mai, ha goɗɗo yaha bana heɓa no goɗɗo vo'itina no joɗoro ko no yahira. amma warta bano arande ka saɗai ngam a andi nyaw polio ɗo nanga ɗaɗi ngandi hore on je woni ha ɓawo sai yarta. amma ni heɓani no waɗita gurdam mum nder ko hayanta ɗum. yewwana han joni nyaw garsa nanga goɗɗo diga no pamaro ko bo nanga goɗɗo no mawɗo. wodi je nangata mawɗo fu, wodi je nangata pamaro. to nayi polio ɗum virus on. amma je nangata ɓikkon be mawɓe kan ɗum goo funa fu ɗum polio mai pat ɗum polio on. kanjum waɗi ɓe mbi to goɗɗo goto mari ha leydi moɗon ni o foti o raɓa himɓe fu. kanjum watta ɓe ɗo waɗa rigakafi mai, ɓe waɗa faddol mai. ɓe waɗa faddol to ɓe nani habaru goɗɗo goto nangake ni sai ɓe yawa ɓe waɗa faddol ngam ta nasta leñol. ɓe waɗa surol ɓe faddana himɓe, ɓe waɗa ko hokkugo himɓe garkuwa ɓandu. amma woɓɓe ɗo mbiya bate mai bara ɗe godi batte ni ɓe giɗa jaɓugo bate polio mai non tunda a lolluɗo ha kuuɗe likitaku. to polio ɗum virus on, nden bo virus mai sanjata nonde bana nyawu HIV be nyawu luttuɗum virus ji. ngam mai ɗum virus on je himɓe andi ɗum ɗo fadde, ngam mai hani ko moe fu jaɓana na ɗum kuje kalluɗe ba. ko woni rigakafi mai, ko woni bo ɗum ɓe naftorta ɓe tufa ɓandu goɗɗo mai, kuje ɗiɗi on. virus mai be hore muɗum to ɓe hefti nda ɗum sai ɓe hosa virus mai ɓe mbara ɗum toke mai seɗɗa ɓe surka ɗum sai to famɗiti sosai sai ɓe hosa seɗɗa nder toke mai ɓe tufama ha ɓandu, kanjum mon ɓandu maɗa sai fama dow toke mai nasti, sai waɗa developing antibody wato sai naftora soja je haɓidata be nyawu mai to meti nasti. a hefti hanjum watta ɓe waɗa rigakafi mai a yi'a ɓe tokkita ɓe ɗo tufa ɓe tokkita ɓe ɗo tufa. to nyawu mai wari ni wodi hunde nde faddoto wodi nde faddoto ɗum. to ɓe wawai bo ɓe mbarata virus mai, ɓe hosa toke virus mai je be yonki, hanjum bo ɓe hosa seɗɗa je torratama ɓe tufama, ɓe tufa ɓingel a yi'a ɓandu nyalla ɗo wuli, a yi'a ɓandu goɗɗo sai hosa toke mai diga ɓawo to waɗi nyiɓi kowagol je faddata ɓandu mai, to nyawu mai meti wari sai ta wodi kowagol heɓata nasta sai kowagol mai riwa. to ni on woni nyawu faddol mai. nana way ɗum kuje feere kalluɗe ɗe ɓe hosoyta ɓe ara ɓe wata ha ɓandu goɗɗo ba. waynaɓe ɗon mbiya way ko haɗay daygol ko noye kanjum watta ɓe tokkita ɓe wala rigakafi je haɗata daygol. kala lekki kam fu ki a yarata ki mari illa. wala lekki ki goɗɗo hosata wata ha ɓandu ko tufa ha ɓandu mum je wala illa. ko paracetamol ko a huwata ha duniya ɗo fu ɗo mari advantage be disadvantage. to a joɗi sai a lara bote batal mai ɓuri soyde batal mai. jonta en mbi goɗɗo goto to nangi ha Nigeria raɓa himɓe fuu, dow goɗɗo goto raɓa en fuu, nandi kan waɗa faddol mai gaba ɗaya en hisana. ɓuri nden bo ɓingel gotel to waɗi paralyze goɗɗo watta gurdam mum banane. to nangi goɗɗo yarta e ɓandu muɗum on warta metata waɗa gurdam muɗum ba goɗɗo, warta ɗo joɗi dow keke, fotayi huwa, fotayi janga, ɗo ladata ɗum ladde, warta no ɗo toro, warta ɗo joɗi tan ɗo toro, fotayi huwana hoore muɗum, akkata huwana himɓe. so torri mo, torri bandiraɓe mako, torri wuro fuu, torri leydi fuu. nden wodi ko fulɓe mbiyata wayi to yewre waɗi kam ɓe ɓuri yerdago nyawdugo je saare gargajiya dow likitaku. nden bo jonta kuuɗe kimiyaku yehi yeeso kan ɗum a foti a yecca en dow makka. to Allah sayni duniya ɗo yaha yeeso nde weeti fuu, ko ɗume ko a anduno nane pat ɗo canja, wala ko dari babal gotel. yowwa nane a wino nyawdigu wala, waɗi aɗo huwa gargajiya,
to gargajiya ɗo bo hikima be fasaha wala en wi'ay fasaha wala hikima tan nder nyibre tan hikima tan fasaha wala yewwa ko waɗi ngam jonta to a andi ko woni nder ɓandu goɗɗo to wari o yeccima hunde a ɓuran famugo ay fulɓe wi ko woni nder jorngal ɗo andi ko woni nder keccal ko ɓe nufata ngal keccal nden ngal warti ngal jorngal to amma noy to andano o kecco hanko ko o fini tan o jorɗo ay wala ko o foti o wiya to andal ɗo won nafu andal no andal famɗiri fuu an kiita maɗa wonan feere be mo wala andal ngam mai to goɗɗo yewi kam dikkay ha a yaha goɗɗo mo andi mari andal andi no huwirta nden a yaha o ñawdama nden mana hoose ko toma anda no ƴiye may ngewi fu nden haala ñawdigu gargajiya be haɓɓugo gewe ɗo ɗum hunde on nde mari bala'i sosai nden bo ɗo wadda fitina sosai himɓe dama e sendiri be juuɗe himɓe dama sendiri be kosɗe muɗum kooli muɗum a hefti terɗe ɓandu mum woɓɓe feere kam maayi ma sanadi men en andi to goɗɗo ballum timmi ka dabare wala mahaya to Allah hoddirani ɗum ɗo kako en ɓuri andugo ha asibiti may fu ɗo fe'a amma to a huwa kugal a huwa kugal be pasali be bo fasaha ko waɗi en wi noon jonta ƴiyal ngal woni nder dango ngal ɗo sawi nder kusel on sosai be laral nden ngal yewi fi sabilillahi to a haɓɓay ngal kam no a haɓɓirta ngal kangal tan a haɓɓa kusel be laral je woni dow magal to yaasi e ɗum haɓɓata to a haɓɓiri yaasi bo ƴiyal kana ɗo nder a memi ngal na a mema e kanjum watta yimɓe ɓe yewi pat to ha ɓe dasayi ɓe lorni a laara ƴiye may ɗe yamɗitirtaɗe ɗo jokkidiri sey dai nataɗe ɗo vawidiri ni to ɗum ha koyngal bo a yiya koyngal guddi warta goɗɗo ɗo laƴa to ɗo laƴa bo wadday nawol ɓawo laƴugo wadday nawol ɓawo na ɓawa maɗa wala balance ha wurotoɗo a wurotoɗo warta ɓawa maɗa wuriri nonnon to duuɓi waɗi warta ɗo nawa so a yaha illa mayna warta ko nde aɗo laƴa a fotai a faɗɗa paɗe a fotai a yaha yaadu dedei to nane to a joɗay no duuɓi 60 ko 80 hidde ko kosngal be ɓawa ma nawa sei warta aɗo nder duuɓi 40 ko 30 ɓawa ma ɗo nawa to ray mana torre wartiri gam koyngal gotal rammiti ɓe wartirama gurgo a yaha torre mana tati bo to ɓe haɓɓi nonnon may ɓawo jokkay may ɓe ŋetini be sembe sei ɓe haɓɓa ɗaɗol ƴiƴam to ɗaɗol ƴiƴam bo sukki haɗa ƴiƴam yahugo kosngal yora e ñola warta ɓalwi a tawa kosngal goɗɗo ñoli ɓe wara ɓe wiya ngal waati sei to ɓe ta'i ɓe ta'a ɓe warta goɗɗo gurgu to jungo ma ɓe ta'a ɓe warta goɗɗo e jungo woto ko kooli ko babal feere a yaha torrina nden war soodu koyngal je a watanta kosngal may ko juuɗe je a watanta juuɗe ɗo warta wala ngam a soodi mana o taɓa kosngal nane wartaɓa nane nden bo yiɗugo arha watta yimɓe dilla yiɗugo gargajiya koyɗum ngam to ɓe wima a yaha asibiti ɓe wata jamdi ceede jamdi feere ceede tiyata feere ceede lekki feere walugo asibiti amma bona goɗɗo hetta jamu mum sei a wiya naawi to a hoti gargajiya bo dow nawa kam na dikkanama nawa be ɓe ittanama terɗe ɓandu maɗa so ngol ɓeɗo english ɓe wiyata ignorance ignorance wala ha yarata goɗɗo to majjere kenan yowwa if you think education is expensive try ignorance nano non ɓe mbiɗa to a numi jangirde ɗo naawi a fota a jangina goɗɗo ma ko a yaha a janga hunde a famande an aɗo yiya dow soyde jangirde may ɓuuri arha to fondu arha may a yiya yarete ha masiba woni to ɗo on ko fe'ata ɓe yimɓe haɓɓoɓe gargajiya na ɓe wawata ba ɓe ɗo subta gewe jonta ba yewre bana yewre korlal ɗo ƴiyat kollal ɗo yaasi ay kangal kusel ɗuuɗa to a dasingal ngal warta e ma a yiyay to a dasingal ngal warti a yiyay to kangal ɓe ɗo haɓɓa ngal ɓurna fuu amma ko torrata ɓe ngam ƴiye ɗiɗi on ɓe hellitay ƴiye ɗiɗi on to korlal ƴiye ɗiɗi ko korlal ƴiye ɗiɗi woodi pamaral woodi mangal ngal heedi yaasi ɗo ngal pamaral ngal nder duuɓe kosngal ɗo bo kangal woni mangal kangal a yaɓirta sembe maɗa waɗi ngal mawni ngala bo ɗo jooɗi ɗo vallama jokkere nde ley so to goɗɗo wari yewi to na a waɗi photo a tabbitini ƴiye ɗiɗi fu yewi na no a ñawdirta mo aɗo ñawda nder ñibre andano ƴiye mbalori a anda no nawniri akkota no a ñawdirta mo to warti torra so ɗo on ko fiyata amma shawara ma kan to goɗɗo yewi kam artira
nyawdorde kanjum woni ko nga hanjum woni fakat to jonta ɓe hilliti warti hamɓe ma ɓoɓe gargajiya mai ɓeɗo yaha ɓe wiya yaw ɓe hosa photo a waddanam heɓa hanko ma o naftora ngam heɓa o anda no ƴiye may a fami to a ƴewnimo a wimo a ekkitinay mo haɓɓoɓe tegal ɗo haɓɓoɓe ƴiye ɗo no ɓe haɓɓirta ɗo na deydey ba a wadday ɓe a wara janginan ɓe no ɓe haɓɓirta ƴiye to a waddi ɓe ni se ɓe hota radio fayin ɓe wiya ay ɓe ɗo ma sabaray ngam ɓe wawi kugal ma ha waɗi docta ni e nyawdoɓe ƴiye ma ƴewni ɓe ɗo huuda be maɓɓe ɗo huuda be maɓɓe ngam may jonta nyawɗo mo wari pat ɓe ɗo huuda hamɓe ma ɓe ɗo yerɓana ɓe nyawɓe hamɓe ma ɓe ɗo yerɓana ɓe so a yayi ɓe canji dabare na yowwa to ha yettima jonta kalluɗum ma yetti jonta ha babe feere ɓe ɗo hoosa jamɗe ɗe ɓe watata ha mota ɓe ta'aɗe ɓe lotaɗe ɓe wata nder terde ɓandu goɗɗo min laari ɗum to ɗo bona ɓeyday ɓaddugo ɓilla ay ɓe yi no ɓe watata jamɗe ay jamɗe je ɓe watata ha mota be jamɗe ɓe watata ɓe ɗo haɓɓa ɗo kanje ɓe watata ha ƴiye ngam may accu hamɓe ma ɓe yaha ɓe wata to ay min no wi jamɗe ɗe ɓe kaɓɓirta gewɗo kam ɓe gaɗuɗe ngam haala nyawdugo gewɗo ma on to ɗo pat hillitay sey ɓe yaha ɓe ta'a jamɗe je ɓandu mota ko ɓandu hunde feere ɓe wara ɓe wata ha ƴiyal goɗɗo sey wiya ɗum ummo adilla sey wartira ɗum ɓilla fay wartira ɗum ɓilla wala ɗum yiyay so ɗo on illa kugal gargajiya amma to heɓoto kam goɗɗo yaha asibiti ɓe waɗa photo ɓe yiya nda no a yewiri nda no ƴiyal walori to ɓe dasay na kala yewre na kala gewal ƴiyal goɗɗo yewi pat bo ɓe huwata woodi gewe to likita laari kanje o huwata o dasan kosgal ma on tan o haɓɓa ngal ba noon o wiyama yahu ta yaaɓo muñu je sati 6 ko sati 12 na seto ɗum seki ɗum seto ɗum seki to a yewiri jungo a yewi diga jungo diga ɗo jungo ngo juuɗe maɗa diga dow ɗo ha fa'ugo koli maɗa ɗo ha a yewi pat to waɗi sati 6 woni jokki a fami yamdutugo to bo ha a yewi diga dango ɗo fa'i less hanjum bo sey to waɗi sati 12 nden jokka to ko waɗi jokkugo heedi dow ɗo ɓuri law ɓe jokkugo heedi less ko waɗi nga ha ɗo a yi a ño'irta ɗum sembe ɓandu maɗa so to a haɓɓi ƴiyal bana ni ɗo ngal ɗo jokkotiri bana ni wala ko watta ngal a yaɓata ngal jokkay law amma a yi teddenga ɓandu pat dow koyɗe woni ha yewre woni pat bo to a wi goɗɗo ta o yaaɓa o yaaɓay to famɗiri fuu nden ƴiƴam bo ha ɓernde ummata nde a yi ɓernde bo ɗo ɓadi juuɗe ƴiƴam yahay ha yewre may law hokka nde ko nde marani haaje nde yamɗita amma yi kosɗe ɗo daayi so ɗo fuu ɗon nder ko watta yamɗutugo ƴiye ɗo feere feere to ɗo pat haɓɓoɓe gargajiya anda to ɓe haɓɓi goɗɗo ɓaawo sati 2 3 ɗon kalluɗum maɓɓe nde ha ɓe haɓɓi yewre boɗɗum sey ɓe yawa ɓe firta ngam ɓe anda nde yewre ɗo jokkata ɓe anda nde on hani yamɗitata ɓe anda timetable ɗo ɓe anda wakkatiji ɗo hamɓe ni ɓe haɓɓima mo haɓɓima yofima law a yaaɓi law kanko ɓuri wawugo jaɓɓitoto goɗɗo daga yamɗitaka yewwa to ɗo woni illa may goɗɗo feere bo hulanto e fimo ɓe sekay mo goɗɗo feere bo hulanto e wi ɓe watan jamdi goɗɗo feere ɓe o yamɗitama o wara o wiyama kanko jamdi woni nder ɓandu mako ɗo ɗo ñama mo ittanmo jamdi to fasaha be hikima bo andi dow cewa jamdi ɗo no ndi waɗora ndi ñamatama to waɗi jamdi ka accaydi noon ha goɗɗo accaydi ha ɓandu goɗɗo ha mayra be maari ndi waɗata reactin minumi ko ndi waɗani to yamɗiti ndi ɓandu maari ɗo ɓe waɗi kuje je watta reactin ha maaru so wala no ndi watta ndi nasta ɓandu maɗa ndi waɗanama ndi ñamama so ɗo fuu himɓe ɗo wara ɓiya ittanam jamdi ndi ɗo ñama yowwa no a yahata ɓe waɗanama jamdi ta salata ɓe watanama jamdi goɗɗo wara wiyama duuɓi am ɗo ɓe sekam ɓe watanam acci am to yiɗi mi maaya to ɗo pat ɗum probléme je himɓe yiyata holli wala ɓillaji ɗo mbiya ha kugal ñamdigol ay wala je ɓuri hallugo ma bana ƴiyal ɓawo ɗo mo yewi ƴiyal ɓawo ko mo duuɓi andi himɓe feere to waɗi duuɓi neeɓi a yiya ɓawo ɗo turi o fotayo umma ko ñaw tuberculosis ko ñaw feere nangi mo warta o fotayo tura to hamɓe to a wari a wiya koyaɓe wiya ay to ɓe memi ɓawo maɗa ni ta e gorgako maɗa ngam may ta jaɓu dikka a walda be ñawɗum a ñalla be ñawɗum aɗo turni a fotayo a ummo ha mayda be terde ɓandu maɗa ta ɓe memanama ngam nane to goɗɗo turake ngam nane ɓe ɗon no huwa kugal may ɗo vonnora ɓe hanjo watta sey ɓe ɗo takkani ɗum inde nonnon bana jonta tiyata basir ɗo
basir goɗɗo wiyama ta jaɓu ɓe huwama to ɓe huwini ta e gorgako maɗa ngam himɓe nane huwi no heɓi probléme jonta se goɗɗo funumano noon o anda jamanu bo yaari jonta tiyata basir may ma ɓe ɗo nasta ɓe tawa ha basir may woni tan ɓe nanga hanjum kusel may tan ɓe nangata ɓe ta'a ɓe ñobba ɓe vurta balɗe ɗiɗi yamɗiti hala timmi na bannane je ɓe ta'ino ha be kusel ɓandu goɗɗo so a laari kujeji yehi yeeso ngam may ta himɓe jooɗa lumo ko ɗume fu ɗo banane kujeji wayli ko ɗume fo ñawdiguma ɓeydi wayli to hunde nde yimɓe duuɓi temere waɗayno jonta nafora wara waɗa hunde may jonta jamanu canji be ñamdu yimɓe ma waylake na to ko ɗume jonta nane radio ɗo en ɗo nana ɗum on si ta sodi radio a nana yimɓe ɗo volwa amma jonta ɗum ɗo ɓadotiri yimɓe voldugo jonta nane yilla jonta ɗum pat warti ha waya a volda waya kan hawti duniya to a yahi duniya ɗo canjana ɓornugal himɓe ma canji yareji yimɓe canji ko ɗume fu warti hunde woore so ngam may himɓe ta hosa waɗa stigmatin kujeji wartira ɗum dole nda no ɗum woni mi anda ko aragare ko woodi komi ƴamama yiɗi a ƴecca laaroɓe ko mi yiɗi mi wiya himɓe ni kuje ɗiɗi on yahugo tati gotel mi yiɗi mi dasana himɓe hakkilo dow haala ñawdigu hani en burta en janga en jangina rewɓe be worɓe ko shaafi jamu meɗen nana ko nde fu goɗɗo wiyata ɓingel am ya janga ngam heɓa ceede janga margo andal may mana ɗum margo andal may ma aɗon nder himɓe ma aɗo suddi himɓe ma asiri ɓurini ma be aɗo acci an ko nde si to a yaha yoɓi ceede ɗum waɗani nden bo a wala mo hokkatama shawara a wala mo on darwidata amma no famɗiri fu to on ɗo mari mo jangi ko shaafi asibiti on heɓan ni no wallidirta on waɗa shawara ko andal mako tawi keftani o wari shawara makko ɓuray ngam o famray be huwoɓe man to a laari ɗiɗi bo miɗo dasita hakkilo yimɓe to a andi a janga e an bo jango a tiiɗa wala ko goɗɗo hewri be koye ka koye ɗum kam wala yowa sey to a muñi surɗe nde a jokka ƴulɓe so banni on ngam may a tiiɗa an bo a waɗa ɗum ha yonki maɗa aɗo yiɗi ɗum min ɗo ni mi waɗi jangirde ɗo ha yonki amam to mi waɗayi no ndi goɗɗon yaari am da mi waɗay no ɓe riwa non a warta a fija ha warta ñamayi ngam sa min nasti pat wanɗo woodi ha min tawi yimɓe 16 do'i nden to a do'i ɗo bo fes do'ugo ma ɓe hokkete chance ɓe hokkama opportunity ɓe hokkama wakkati ɓe wiyama a yaha waɗa lebbi 6 alora a vindita ko a do'i ɗo to a ñaami a saalo to a ñaamayi ɓe wiya to ha jonta ni a habdi ɗiɗi ngam ma ɓe hokkete nde 3 sey ɓe wiyama a waɗa repeat to a waɗi repeat class ɓe gonduro ka salake ma a loro a jangita ko a janguno ko gabaɗa a loro a vinda exam to ha laatake a lori a vindi exam ɗo a ñaamayi ha nde 3 fi sabilillahi ɓe waɗanima adilako vurtutan accu babal may to wakkati ma woni ɓe wiyata ɓe waɗi withdrawing goɗɗo accu kugal may accu jangirde may a janga feere to holli to a tiiɗa e kugal ɗo waɗayna wattako so ngam may miɗo dasita hakkilo derke'en ɓe yiɗi janga a tiiɗa diga fuɗɗode ma a haɓɓa bentema boɗɗum sa'ata a heɓa bel a taado a dara jemma be nange a janga wala hutu ɓikkon jangoɓe oda BSc to ɓe warti hutu han wakkati ma gatta test ɓe exam ha nduɓu nde gotel on watta exam na nde ɗiɗi ba nde gotel ha nduɓu nden a wala curriculum deftere muɗum ɓe hokki on ɗo kanjum woni curriculum maɗa nden aɗo mari deftere nde aɗo jogi kala ko a waɗi pat a vinda e mallumjo wannama sayni so ko a waɗi ɗo kanjum to exam wari ɓe larata nda ko a jangi ha to non ɓe ƴamatama nden nde a pullo haragare ni mi woytimi ama an kam a durina ko on kam nan fulɓe duroɓe wala ko waɗayi Allah seede wala ko waɗayi along the line woodi ha duri man fu woodi ha jangi man fu wala ɗum wala hawti ɗiɗi fu en ɗo andi late professeur Jibril Aminu ɓe wi oɗo dura on o wara o yurna windo amma o ɓuri ɓe jangata ma tiiɗal be famugo bindi waɗi ɓe hoosi ɓe nastinimo makaranta o wari bo jangi o ɓurdi ko moye fu so wonayi ko a durowo ko a demowo ko aɗo nde wuro a wiya wawi an jangirde salata sey to a yahi university a yaha tawa mo heesima mo ɓurima andal a tawa mo a ɓuri a tawa talakajo mo ɓurima a tawa mo ɓurima ceede ko a yaadi be ma fa a tawa be mo ɓurima
ngam mai ta goɗɗo miija hottira gara wi'a anyum somi watta kaza fotayi fondu tan habda. To min getti Dr. Bamanga be wargo ha jawleru amin ndu ngendam en nani bo ngendam Dr. Bamanga no woniri wato o yecci en no o dogginiri gurdam makko ha o wari o waɗi ɗereji seydran mako ɗum likitaku nden bo wonta o likitajo mawɗo dow ko larani iye. Ngam may sey ñande feere to wodi wakkati mi loro min ɗaɓɓituma to a maɓɓiti ñawdorde ma mi andi a tan mi maɓɓutugo je ko larani iye ngam min gaddaya na on hoɓɓe. Ngam may on jarama.